aɗa fadi Mayram han. Haa o ma bagage ko ƴeewoyta pour ko kumana Mayram ko yakkoɗo, hono kumiroyanta mo? Ah, ɗon kala ko goonga de. Allah ñaawani ɗum. Jooni kam, min kam, ko mi jogiiɗo gitam tan mbeɗa ndaara ɓe. Sabu min alaa ko ngonmi heen haydara. Mbinomi noon yo mi ar ɗo, mi yiɗa kumpondiren heen. Njiɗmi kala ko no wona heen taw ko min e ma ɓamde. Kaalde. Sabu yimɓe ɓe caɗa ko kaali, caɗa ko ñaami. Ko ɓe, hay ko ɓe njiyaani ɓe kaala, haala ko noon ko ɓe njii. Awa. Ya baaba hatta, baaba naatino ɗon kan kala? Baaba naatino de. Mais o mariage nene ɓe, ɓe jiɗindiraani. E, ɓe yiɗindiraani? Ɓe yiɗindiraani de. Oɗo anndi hombo Mayram yiɗi? Ko tattati. Jemma e ñalorma. Ko kay tattati yaadara. Baade. Meyɗa wonde. Ɗe balɗe piw. Mino ndar cinéma ɗo. Bimbi, a yaltu. Ñalawma a yaltu. Wattu mo faaleɗa artara ɗo. E, min nanngani taw ñalaande, mbimi ɓaari an ko ka sehilam. No mi ar mi haalnama ɗum taw. Mi yahani mi haalda e musidɓe ɓe. On tuma, tuma ñalaande nannga yo mi ara. Mo okkama debbo. Ɓiɗɗo Yero Sow o. Mayram. Ko mbo okkiri ni. Mo Yero, oɗo gimminoɗo Fuuta garɗo ɗo. Haali? Ɓiɗɗo makko biyeteɗo Mayram o. Ha, ko on mbo okkiri ni. Wonen an haalduɗa e baaba mum yo okku ko waɗata ko. O min mi yiɗa ɗum. Mayram, a ɓurani mi anndude bamma nena. So tawi woni ko laɓam hirsata, wona anndani yaram. Kono an e hoore maɗa anndi ala ko mbawmi hen. Ala ko mbawmi hen nena. Jonno. Nen sa haalde mo re mo jaɓa. Sinno ko ɗum, an e mo jibino sa haalde makko o jaɓa. Bamma an aɗa anndi ala ko mo nananta, ala mo famanta. Ala kadi mo ittanta geɗal, saka njaha kalmisoyɗa ɗum.